baldur jangol ko fulɓe lofotonoɓe kulaari ɓe ɓuwol ɓakke dabuni ceekanno koyɗe mumen yarannoɓe mumdu gotel e jongaje nde tawno ko jaɓɓotonoɓe ne mose nduse ne ñuusi ko fulɓe wawnoɓe gilli kadi koɓe anduɓe fodde wuɗannoɓe caggal doro hojjino yerondirannoɓe baalaji e dow karaji rubintanoɓe cammeje e dow gerle kanel jeeri kannam mboɗela lade suudu bayi cabule ngakoye ɗon ko daniyol wiyete hoto ko wuro Alpha Oumar Ceerno Bayla won kono fulɓe mbi saha fo e yontaɓe mum demminare kala e ƴiwole mum hande wonti guende abuso soɓe gallaɗe ciɗiƴe kaɗam jalta e ñalbi ñaabi e mayel dimalla en calmini ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ha cafi ɓurtandi ɓe gona gaytenke jaɓɓal mon baylade ɓe berretake e peñolla jejjite e maggol en mbi yo jaam ñallu wure e lade tengti e wuro Alpha Oumar Ceerno Bayla won mbiye amin yêu cầu rồi cầu đâu quên đi đấy